toɓɓere wonde nde bandiraɓe heɓe so tawi haɓe ciftora décembre 2021 mi winoɓe waɗi forage uji toɗɗaɗi e nder département mo Kanel ene waɗe privatisé soɓe ciftora mi haalino ɗum mi hollirino ɗum e groupe Agir pour le développement de Hamadi Hunare kono on saha fayano koye élection ngaji ɗum dartina nden noon ko waɗi tan ko forage uji jeetati toɗɗanoɗi hande noon ko forage uji département Kanel foof bandiraɓe so tawi ko gonga état Sénégal ko cahaniri jaggi population mum gandumi ko kamɓe ponno daranade population ha daɗa cikkumi so yimɓe mbaɗi forage munen joguima comité munen ene mbaɗa géré forage munen hay sinno lourdi caggal cuwa yettade on onon haaju mon ne foti bonde hen dokkami yiito tan ko Hamadi Hunare forage mo ganduɗa guila maha o wona forage laamu ko ɓiɓɓe leydi ndi walla ko ɓiɓɓe wuuro ngo e partenaire uji munen daari ha oɗo forage darna guila darna ɓooyi wona hande haɓe mbaɗa hen comité ji mabɓe hay sinno haɓe laaƴa kam ittata ko ɓiɓɓe wuuro ngo goni hen kañumen mbaɗa ɗumen géré ɓooyi foof ɓe mbayla comité ɓe gadda comité goɗɗo ɓooyi foof ɓe guitta ɓe gadda ɓe hande soko tawi laamu signodirama contrat ji ene watta forage uji mana privé ene adda yimɓe woɓɓe ene jogono ɗumen ndiyam yataw kay yimɓe ko anduɓe koye munen so tawi laamu ene yiiɗi wallude yimɓe e ndiyam ɓeɗo nene mbaɗi comité munen kay mbaɗa ɗum accompagné mballon ɗumen mbaɗon ɗumen renforcé capacité gandal kono wona addude société ji goɗɗi no gummi caggal leydi yo ngar ene mbaɗa forage uji ɗi géré ene mbatta wadde yimɓe facturé ene gaddata ɗumen yimɓe ɓe ganduɗa kañumen mbaɗi tiwoji munen gasi nanne e wuuro munen nanne e galleji munen hande yo société ummo caggal leydi yo ummo France ara wiye joni onon on mbawa jogade ndiyam ɗam ko minen jogoto e mone de kala ɗo waɗano privatisé kala ɗo jogano ndiyam eɗo ɓe puɗɗino wonde yimɓeɓe keɓani hen jaam keɓani hen ndiyam yimɓe hewɓe noon ene peela maire uji ɗi kono sa ƴeewi hay sinno maire uji ɗi ene peebli hen ɗum ɗo ko état o waɗi ɗum kadi noon ko maire uji ɗi saabu maire uji ɗi ko état commune aji ɗi ko état ji kamɓe goni représentant état ji hol fof ko woni dalilu ko joni mbiyata ko luyu ndayi holko woni yummun wiyede forage Hamadi Hunare e forage goɗɗo e goɗɗo yo waɗe privatisé yo yimɓe gar tan gandano loode mara gandano forage asra gandano tuwoji gubbira tan wiye yo rokke ɗumen ene mbaɗa géré ene mbatta yomnade yimɓe cikkumi ɓiɓɓe wuuro ngo mbaɗa géré comité o bonna ha bona guitte woɓɓe gadde bonna ha bona guitte woɓɓe gadde tawa haade yimɓe ne keeɓa ndiyam ɗum ɓuuri yo woɓɓe gadde ene duusa kaalisaji nokku o ene paara ɗumen banggueji goɗɗi hello e haqqille ko jomum tan safranta ɗum hoore muɗum oɗo société baɗaɗo yo ar waɗa privatisé ɗiɗo forage uji hay neɗɗo goto wawa mon salanade ɗum ko onon tan ɓiɓɓe wuuro ngo ɓiɓɓe nokku o mbawi salnade ɗumen koye mon on ngala hen hande on ngala hen janggo saabu on ngala probléme taw on ngala probléme mo ganduɗa ko yimɓe woɓɓe ene gara ene mbiyama nan ene jogono mon forage holkoni probléme ko mbiyatmi population o ha tengti e population Hamadi Hunare département Kanel ko kamɓe mbawi salade ɗum koye mabɓe yooɓe mbi ñett ɓe ngala hen hande ɓe ngala hen janggo saabu alanaɓe intérêt wallay so tawi ɓe naati hen ne waɗe privatisé maɓe goyi e nana ngo ha heewa ɓe mbatta e ñaamo ngo ɓe guitta e ñaamo ngo ɓe mbatta e koppu ko fitina mawɗo wonande ɓe hay goto noon wawa salanade ɓe ma wood yimɓe noon nene e nder mabɓe intérêt mumen nene hen ma ɓe daro lan yo waɗe privatisé kono wallay so waɗama privatisé mana maɓe jiir ɗum guir mabɓe laamu sine waɗe privatisé yo as forage muɗum yo as forage nanna tiwoji mun e nder wuuro so neɗɗo welama waɗa hen connecté
so yiɗa on waɗa connecté e forage wuro o kono wona yo wuro yo ma forage mum yo nannu tiwoji muɗum yimɓe gundo kayra mumen gara mbiya amin jogono mon ndiyam minen yimɓe amen jogo ndiyam wuro amen ñaama kalis amen min jaafodira e munen ɓurani min yimɓe wuro ngo jogo forage uji ɗi facture aji ɗi mbasi yoɓede ene wadde hamme seeɗa bukari seeɗa liɓa lipto taw ndiyam ne woodi ɗum ɓuuri yo woɓɓe yo gadde wallahi so tawi on jaaɓi so on naati hen on naati e fitina on naati e gaggama on jaltata ha lahara kala ɗo forage woni kala ɗo comité forage woni kala ɗo wuro woni yo salo yo wi ala hen hande ala hen janggo alna moon intérêt alna moon nafoore ɗum tan woni ko jinnomi wiide bandiraɓe Allah jarama on jarama so waɗi gantiɗe e haala he mbiɗen ñaagui yaafuya haala ka ne wawi wasde faade lawol saabu ko cri de cœur ko toñangue ɓaleɓe kadi état o addi ene fawɗumi miskineɓe ko toñangue ɓaleɓe état o addi ɓen ɓe mbiya tan ko yimɓe moon ɓen ɓe mbiya tan ko walloɓe on toñangue ɓaleɓe kadi ɓe gaddi heftude forage uji moon ɗiɓe mahani ɗiɓe lelnani tiwoji ɗiɓe mbaɗani haydara ɓe guitta ɗum ɓe mbaɗa juuɗe woɓɓe wonɓe caggal leydi tubakoɓe woɗeɓe ene garda ene ɓira on ha kalisi moon gasa tawa hunde ala ko nafata on bandiraɓe so waɗi gantide golle he min ñaagui moon yaafuya min dokkat moon rendez vous e Sénégal men goɗɗo Allah jarama on jarama ha yesso ko lawol